الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam mbiye sallallahu alayhi wa sallam hande ko aljuma bandiraɓe julɓe ƴamanaɓe du'anaɓe oɗon kande duwonede, oɗon kande rokkede, oɗon kande yewtede, oɗon kande salminede wiyede assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, salamun qawlan min rabbir rahim, la ilaha illallah, salam salam, salminago yimɓe aljanna, dokka yimɓe kisal, daña kisal, tahiyatuhum fiha salam, ceerno Ousmane wa akhiru da'wahum وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. يا الله ودن يمبي الجنة. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. يا الله ودني يا الحمد لله ندكر أن دفت من نعمة بندي رابي سيلا تون الجنة هو الله ننتون المصطفى ننتون نجيا الله هذا ما يد الله لكم بعد الشرك إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. كوي إسا صديق وندن ميجراني kanko ko admi d'office al-Mustafa hay goto uddita aljanna haw uddirne o naata Aboubacry damme jeetati aljanna de omo naatira ɗum aljanna welinanore yaɗoɓe gartani aha Aboubacry noon rokkuɗum ko dañi ko ɗoftademo al-Mustafa e ɗoftademo Allah. sa ɗoftima Allah a ɗoftima al-Mustafa a ɗoftima Allah. man yuti rasul faqad ata Allah. ɗoftoɗen Allah ɗoftoɗen al-Mustafa mbal eɗen naati aljanna welinanore yaɗoɓe gartani ko adi fo mbeɗe wasiyan o hooram e hulde jomiraɗo subhanahu wa taala hoto yejjir koye qissa Abi Bakri gonɗen giɗo al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ɓe ganduɗa Allah welama ɓe ɓe belama Allah mine ma noon Allah welama en walla welaken Allah ne wela golle men walla o welaka golle men ɓe ganduɗa mantama e Qur'an al Karim aya ummi do asaman ene mantaɓe ndeysan ceerno Ousmane jango aya o والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنه ورضوا عنه. توبة آية تمدر بندر بسيراب بيدو فرد بيدو جبيب بيدو غري تشغل ما بندوي بيل ما الله وي ولا ما بين يا الله ودي سكيبه المصطفى صلى الله عليه وسلم كن عثمان hande ko jeenay haran hande ko nyalomo korka wana lacciri wana domoda wana taajo bon wana wofde Allah ko kora jeenay e sappo jaafeɗa bakkar ma hirende adina al-Mustafa wi somi wuuri ndeysan mi hoora jeena e sappo wana jamma wofde Allah ngare kulen Allah bandiraɓe sehilab tubanen Allah Allah wi yen dandu ɓesguji men e koye men e jeygol ya أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة
عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمر إذا ملائكة أنا شتي غير جمر بس ولا تعجبون سكا كون بانتلون غادي بعد بودر إن كاجي نرجودها من وين غرتا جينغول نموس إن باوانا بس بوج من باوانا وجيء يومئذ بجهنم جينغول أرنجان درجة أنا ودي شباب جيدي ginol fof ujunaaji capanɗe jeeɗiɗi milliarduji kene wona nayi e milliarduji jeenayi e million ngaji nayi somi fuu jaaki malayika ene ñanga jeygol ene filñito hayre weddama e jeygol yetti les ko caggal duuɓi capanɗe jeeɗi ɓalli men mbawana jeygol Allah dokkowo Allah cuurowo Allah cafrowo Allah rokka ɓiɓɓe o rokkuma hunde o rokkuma guite o rokka men nemaji kadi nemaji ɗi eɗen kutoro ɗum eɗen goofa Allah ɗum waɗi saɗa ñaago Allah namdol Allah ko jiɗɗa o rokkuma ko ene ɓeyda diina ma walla ɓeydata diina ma sene ɓeyda diina ma so rokkima ganda ko ka malaɗo so ɓeydani diina ma ene bonna diina ma so rokkima ɗum ganda ɗum ɗo ko maale malki seede wala hawla wala quwata illa billah ceerno mon hol jafotoɗo bakkar Allah goto yafoto bakkar wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu maylan azima jom gueɗe pankaren ɓe jiɗi ya ɓonno ko reɗɗi ma sœur Agnès ya ɓorno ko yeyini ya heɗo musique ya waɗ bal mbaɗa maquillage mbaɗa heesal mbaɗa laaci puccu ɓorna stretch ha nanda e Elisabeth an ɓuuri Elisabeth an ɓir an ma sœur ma Agnès an mbiyatɗa ko Farmata Binta mbiyatɗa ko Ummou Kulsum mbiyatɗa Khadija hoto yaltu jamma aɗa waɗa tajabun wala hawla wala quwwata illa billah inam yo Allah yurmo en yaafo en e ɓesguji bandiraɓe seeɗa nelaɗo sallah sallam bandiraɓe sehilaɓe en mbin en mbawa haalde Aboubacry taw en kalani jol makko mommole nguer sallah sallam ala fof ɗo wi ala fof ɗo hadis ari eɗo gandumi e nanmi sernaɓe mbi e ñande haran nelaɗo wi juule nguɗo juul birde nguɗo wirdu walla gadde aya gadde daha ala badan nelaɗo windani aya o rokkani talkuru kala biɗo en nelaɗo wi oɗo jammo yo wat kaza yo juul kaza yo hokku kaza yo addu aya yo hokku en hadis wallahi so adina hadis celluɗo nangen kutorɗen bandiraɓe sehilaɓe e nam talkiɗi kewi bandiraɓe sehilaɓe Aboubacry nde ferata nde o waɗani talki nelaɗo sallah sallam ene fera gueloɗi ɗiɗi en mbino Aboubacry addi ɓe mbaɗi camouflé ɓe cuuɗe hayre ɓe dogi ɓe mooli balɗe tati eɓe gaddane ñamde eɓe gaddane yarde ɓe gaddi guite ɓe dillina sababu eynam neɗɗo funtuma ma sa haɓɓi ɗum ɗo a iwata sa haɓɓi ɗum ɗo ma dañ garade sa haɓɓi ɗum ɗo daña kalis yo haɓɓunoto kanko o wona o daña garade diine men wona diine talko ƴew ndeysan talkoru jombajo waɗane talki ƴeton jombajo ƴeton chéri kokko ma Agnès mo neveu tawnude hono wiyete ta femme wiyete walla ta no ko mariyaɗo jombajo o yaha salon waɗa maquillage waɗa rouge à lèvres arne waɗa talki wimo ya ittuɗi talki garɗa ko liggademi jombajo waɗane talki julli ndeysan yo julli alhaali mum taƴe kadi waɗane talki jibinaɗo joni waɗane talki mi hay mbaalu ene waɗana talki la ilaha illallah muhammadou rasulullah koye fergo on jii nelaɗo de on jii o dillini sababuji fof o wakkilima e Allah ene jeeya e naatoɓe capanɗe jeeɗiɗi ujunere naatoɓe aljanna taw kasbaka wakkiliɓe Allah sa wakkilima Allah a watta talkoru Allah wi wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum ñaago tan mi rokkuma ñaago wallahi alladhi la ilaha hay min Ousmane Jammali somi ñaagima Allah mi rokka ɗum an pewɗo o an moƴƴo o an juulo o an cakkoroɗo o an jokko en ɗam sa ñaagima Allah rokkatama Allah rokkuma te eɗen cikki Allah an juulowo o tan an kooro an moƴƴo o ƴettuma o nannuma jeygol jaro sangaro pijo o gujo o nannu aljanna Allah watta ɗum bandiraɓe julde haalam ko danam ko jaam koyi Allah toñata wama Allah bi zalami lil abid Allah wiyata ma rokke o wasa rokkudema Allah watta ɗum la ilaha illallah yo Allah hokken andude Allah wi ene ɓaɗi sen ñaguima o rokka en fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an Allah wi sa ñaguima rokkuma so tawi ko rokkata ko ene bonna diine men moƴƴani men o haɗa en kanko ɓuuri yurmade en e jinnaɓe men on jii oɗo diine fof ko jurum almoustapha feri ha danda diine mum bandiraɓe sehlani ghafiri dhambi wa qabili tawbi shadil iqab ko jaforoɗo bakkar
ومن يغفر الذنوب الا الله على جافرود سنا الله بكار هاي غور هاي يما تالكور يافرود بكار دوك من تو حبود مو ودي دان مالا مبي افي بكار نلا ادو يا وي بونديما يا وي بونديما تن سوال امي مو هور بادن تو خيمه امي معبد ادن غوندي ابو بكر ادن غوندي نراد ادن غوندي عبد الله اوريقد ادن غوندي عامر بن فهير ادن بيرا مكانا بي غدو محمد امو ماي لايف اور ديث فيفان ولا برادو يو ارمي ko dum gelode temedere bala be nyifa diin o Allah salim en bina suraka nelaado wonni dum amana nelaado ummi don ndesan e be pay Madina be goppi wore ndesan j'ai quitté mon pays mon soleil e fof sa oppi dum ene mus kon non sa subima Allah kala ko badda e lawol Allah musa rama on jiddo Allah e aljanna bandirabe ala inna salata la ghaliya la inna salata al janna marsis alan tidi de ene tiidi ma goppa gede pankare goppa ƴewde ko welani goppa heɗade ko welani ko moƴƴani goppa ñamde ko moƴƴani goppa yaade ko moƴƴani ɓitta ɓernde nde hande wonta jiyaɗo Allah ɓernde ko resort ma ɓitte gonta jiyaɗo Allah jiɗa ko Allah yiɗi jiɗa jiyaɓe Allah nam nata aljanna gila sowa mayit ndesan nde nelaade en sallah sallam ɓe jeltangueɗe en mbino jinno o yimi ndesan o wi jinno o wi on malama on ɗon jaadude al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bandiraɓe sehlaɓe enam ɓe gari hayme ummi ma'bad ndera sallah sallam kankoye Aboubacry ɓe gari ndesan eɓe keyɗi eɓe jiiɗi yarte eɓe jiiɗi tufanede eɓe jiiɗi ittaka wattaka ndera sallah sallam oɗon debbo ndesan ummu ma'bad hayme makko e lawol tan woyi jeeri sa ari o hirsanma sa ari o hottuma ndesan tawde wonde e needi e teyre taw o wornaki yimɓe ngara hoɓɓe ngara kotta ɗumen taw noon wonde needi a waɗani comciɗi moƴƴani a waɗani ko yeynoto a waɗani rouge à lèvre a waɗani lati haade wontude fitna e debbo ene hotta worɓe bandiraɓe des cousines des hoɓɓe sa pas de probléme kono noon eni e nanga def wawi kul nasna e nas ala ɗum ɗo moƴƴani hoto waɗata ni hen anani eyyi nan a tengde an desaɗo on so gorko ma ala ɗon soɗo gari wi bisimilla moon kalda jantali bisimilla moon e ko jaam ene furankoɓe metteli gadana battare mabɓe gadanaɓe gueɗe mabɓe foof kono nayen defu yen lay mala gis yow fo nekkoon mala gis yow danga nice léegi sax danga sew wa kumbis yow tamit léegi danga jeex sax sa robb bi léegi ala wara robbo ji janani robbo debbo jana wara ha ɗum Samba Diallo iccini ɗum wattake nam poɗɗama yippude guite ma nam ɓe ngari ɓe hayma ummu ma'bad ndeysaan ɓe tawi ɗon mbeewa ɓora ndeysaan meeɗa jibinde nera sallah sallam wiɓe on ngala kosam wiɓe haydara min ngala haydara ne laaɗi mbaɗo mbeewa noon min mbawa ɓirde ɓe wi ba koko ronki dawdi de beyni ba kay saɗa wawi ɓirde ɗum ɓirto ko dañata hen mbiye sallallahu alayhi wa sallam hande ko aljuma mbiye inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima o nangi ɓoto kanko sallallahu alayhi wa sallam juuɗe makko tedduɗe ɗe sa yiiɗi yardude juuɗe makko tedduɗe e wendu makko wi sallallahu alayhi wa sallam cukkoɗa e makko o ƴetti juuɗe makko tedduɗe o ƴetti ende mbeewa o memi endu mbeewa o moomi keesi mbeewa endu wi kañumne minne mi barke minne mi dañi juuɗe al Moustapha memi enda mbeewa welti kañumne bandiraɓe sehilaɓe kosam fucciri bandiraɓe sehilaɓe ha endu heewi keɗe ɗe hol gidiɗo yarde hol batniɗo yarde sallallahu alayhi wa sallam oɗo foti yiɗede oɗo foti horsinede saɗa haaɓe saabu al Moustapha saɗa haaɓe saabu Allah aɗa haaɓe saabu da'ira wuttuma seyka hen mo kaɓanteɗa o anda ko jeygol woni anda ko aljanna woni en ceedanta ko bawɗo wonde fof jeygol en ceedanta ko bawɗo wonde fof aljanna sonamo Allah sedni aljanna e nelaɗo sedni aljanna bandiraɓe sehilaɓe ɗeynam tabbaneɗa abilaɓe on ko ceernaɗo jeygol ndew ɓiri mbaɗo mbeewa ha tasa ka heewi ha horde nde heewi o totti umma ma'bad yo yar ummu ma'bad yari Aboubacry yari ɓeɓe gondi ɓe fo jari ha gasi jol makka sallallah alih sallam o yari kedda mabɓe bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah muhammadou rasulullah o ɓiri kadi ha heewi o oppani ɓe ɗon ration mabɓe e nam Abou Ma'bad arti yi lahalne waɗi kosam o yi ummu Ma'bad yiɗam kosam ko woni omo sogga bey ndesan ene keyɗi ene pooƴi omo artiri mbeyon ɓuri dañƴen kosam o wi wallahi gorko arɗo omo sifa ala cifiɗo nelaɗo ko ɓuri sifa ummu Ma'bad walla ummi Ma'bad o wi gorko ari ɗo en ayaw makko
kayta haala makko gite makko darde makko hakkude bale makko koppi makko koyɗe makko dande makko sukunu makko ala fof ko sifake nelaɗo sallallahu alaihi wasallam sahabaɓe mawɓe ɓe hay goto wawi sifade nelaɗo ɗon no eɓe kormin ɓe ƴewatama ko sukaɓe ɓen ciforo nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ummi debbo noon so sifima la ilaha illallah mom jarnafi sah o rewi ɗo nane on wotti mbasan e paɗe makko on waɗi hen paɗe buleje ƴewtan simis makko kalama fof yadani o waɗani makkiye holellumo sol jippubi ak andul sah dara andul debbo siforo hunde fof ha laaɓa hayno yar muy dox ni men di toppono américain yi bëri titre rek bëri titre moom sax wallay man faalew mo ko sax ko noon ɓe mbaɗata eynam ɓe cifo hunde fof ɓe kaala hunde fof ngari nangen ɗemɗe ɗe bandiraɓe sehilaɓe eynam abou mabad wi oɗo de ko oɗo woni tigui ɓe Quraysh jiilotono wallahi somi yinomo mami fof jungaɓe jummakko e jungo makko mi gonɗina jol makka sallallahu alayhi wa sallam ndeysan jiyamo janggo wima hayyo leñolom woni hen noon gara paye makko ene yiiɗi yarde e wendu makko malaikaji mbiya dutte o wi ala goppe ko leñolam ɓe mbaɗanɗa ko mbaɗi caggal ma ɓe mbaydi dinde ma o wiyaɓe sohkan buudan yoɓe goɗɗo inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ila liqa